jam hire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare han garti hande oɗo ñalawma aset awri ko 16 lewru décembre hitande ujunnaji 2023 addan ɗon habaruji mon e ɗemgal Pulaar titruji men ɓurɗi mawnude ko toon to États-Unis puɗɗorɗen ma en ƴeewo oɗo saaha joni hol kanko président Joe Biden holko fati campagne makko e kadi holko démocrate en awnaki kulol mon jogui ko fati kanko kadi wondemo candidat e kadi hol jogorɗo kadi rewde makko ka hande toon to États-Unis ene wayni ko kamɓe États-Unis kadi ɓe mbaɗi hande yamirore pour sanction ngaji ko fati contre kala ɓe ganduɗa en ɓeɗo en balla Russie sibabu sanction ngaji mbaɗnoɗe muɗum ha hande toon to États-Unis ni wonde neɗɗo goto liggottonoɗo FBI cokadu kene wiya kene wona duuɓi nayyi sibabu yitede ɗum ene waɗa won gueɗe ganduɗa en liggono yimɓe ɓe ganduɗa en contre laamu États-Unis habaruji men international ma nawa en toon to Palestine oɗo sa joni kullol nene ɓeydi wonande hono premier ministre Benjamin Netanyahu noon ko widde continde oɗo guerre mo woni dow mum hande habaruji meɗen ma en nawa en toon to Kuwait hono gaddano ɗum émir mabɓe ne sanki hande ɗum noon habaruji men kadi ma nawa en toon to Mauritanie toon to Sénégal hono goto e yummidinoɓe laamu kadi ko candidat présidentiel biyeteɗo Moussa Diop kañum hoore mum nanga hande toon to Mauritanie kadi ma en pati oɗo drogue nangaɗo pannoɗo toon to Nouakchott taw nanga ko toon to Babaɓe ko ɗum woni titre uji en ɓurɗi mawnude e oɗo journal ma en gara détuji muɗum joni joni siftin ɗon tan hande ko aset 16 lewru décembre hitande ujunnaji 2023 ma en gara détuji joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire mon toon to États-Unis hono kanko Kamala Harris en wayno ko kanko wiyete on jogorɗo wonde ɗon toujours ha numéro ɗiɗaɓo toon to Maison Blanche ɗum noon firti ko wonde ko vice présidente firti wonde ko kanko président Joe Biden e campagne makko hitande ujunnaji 2024 ene wayno ko Kamala Harris kadi jogor wonde vice présidente makko ɗum noon ɓe ciftinɗo tan e hitande ujunnaji 2024 hono kanko président Joe Biden o haali no wi wonde ko lawol gotol wonata candidat ɗum noon caggal mum ɗum o oppu hono génération ngaji famɗuɓe duuɓi kañumen gaddito en parti démocratique gardo leydi ndi e oɗon saha ene wayno ko takkinoma ko biyeteɗo Gretchen Whitmer on ko kañum woni gouverneur toon to Michigan ene wonduno kadi oɗo saha e on saha Kamala Harris ene wonduno kadi Cory Booker kono noon e wayno ko sibabunde haalluji gartuɗi oɗo saha joni hono kanko Joe Biden hayso nde o yaara ko duuɓi 97 ko kanko tan woni wonde bawɗo wonde candidat nade haalluji mabɓe kamɓe démocrate wawde kadi wawde habde walla foɗodirde e kanko Donald Trump pour beele hefta ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗaminaka wonde hono kanko Kamala Harris omo wasa wonde vice présidente Joe Biden e campagne garowo haysinde haalluji nana kala joni oɗo saha joni holko fate kanko Gretchen Whitmer gouverneur gonɗo toon to Michigan e jaaro duuɓi 53 holko woni haala muɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe parti démocrate en ene wayno ko alay saago ɓe mbawa continde rewde kanko président Joe Biden hande toon to États-Unis tugnade kadi habaruji gomriɗi toon to ummino noon koto BFM TV ɗum noon ko télévision gonɗo toon to Europe hono kanko neɗɗo goto liggottonoɗo FBI ene wayno o nanggama so fama duuɓi 4 omo soke ɗum noon ko tawama kanko biyeteɗo Charles McConigal jaaro duuɓi 55 ene wayno ko kanko hoore makko o addinoma goomu baɗowo contre espionnage ɗum noon ko bureau gonɗo FBI ene wayno nanggade guila mois de janvier ene wayno oɗo saha joni wiyama mo soke kene wona lebbi 50 ɗum noon ko hawrata ko duuɓi 4 e kadi omo yoɓa 50 ujunere dollar ɗum ɗo fof ko tawede wonde ko kanko nde o liggottono FBI nde kanko hoore makko omo liggontono rusinaɓe taw surtout ene biyeteɗo Oleg Deripaska taw kadi mo liggono ɗum taw ko secret ɗum noon fof ko gueɗe ɗe ganduɗa jiiɗade caggal mum ene wayno kanko yeehi retraite guila hitande ujunnaji 2017 kono ene wayno ligganima ɗum ko addi ɗum ɗon kanko oɗo noon no mbi no yarata duuɓi 55 ene wayno fawama oɗo saha joni omo sokke duuɓi 4 sibabude gueɗe ɗe waɗi wonande liggotade agence walla liggotade yimɓe ɓe ganduɗa añɓe leydi en tugnade article o wiiri taw kadi koye nder suuɗade hande toon to États-Unis hono kanko président Joe Biden en wi wonde ko oɗo saabi omo jarata États-Unis ƴefti kadi sanction ngaji keesi fatude kadi yimɓe ɓe ganduɗa enen tuuma walla leyɗele en tuuma kañum enen balla ko Russie
e surtout e machine muɗum de guerre contre Ukraine ɗum nadi kadi article on haari en haali hen ko wayno Chine ko wayno Iran en ko wayno leyɗele goɗɗe ɗe ganduɗa taw Russie ne hutoro ɗum pour wawde continde guerre muɗum woni o e tugnade konngol ngol haali o wi wonde ko Putin ene wawi kañum hoore mum ɗamini ko ɗamini ɗum fewi wonde ko ballal Amérique walla so Ukraine ngal ma darto e ɗum noon kadi so dartima wonande ko kanko Putin wonande ko cadeau makko cadeau mawɗo wonande mo e nder ko renseignement ji gummiɗo toon hono kamɓe États-Unis ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni hono kamɓe Russie naɓe hawnaki 1,3 neɗɗo mayɓe hen e gañiɓe hen ɗum noon ko tigui nde guerre o fuɗɗi toon to Ukraine. Kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. Habruji min international puɗɗorɗen ko toon to Kuwait e tugnadi kadi ko winda toon Le Monde hono kanko biyeteɗo émir Kuwait biyeteɗo Nawal Al Ahmed Al Jaber Al Sabah ene wayno wiyama o sankima hande aset ɗum noon sankiri ko duuɓi 96 ene woni caggal nde mayde makko nde hono goɗɗo prince kañum ko prince héritier jaaro duuɓi 93 biyeteɗo Mekal Al Ahmed Al Jaber Al Sabah toɗɗama yo lomtomo wona ene woni ko kanko cankiɗo henno o nomanowo yo won émir koye hitande ujunnaji 2006 ɗum noon ko wannomo toon ko frère makko mawni biyeteɗo Sabah Al Ahmed Al Jaber Al Sabah kañum hoore mum e caggal mum nde on sanki nde noon e wayno ko kanko nden wonti émir oɗon sankirno koye duuɓi 91 ɗum noon sankino ko hitande ujunnaji 2020 habaruji men international toon to Israël ene wayno ko toon to Palestine onon kam Israël naɓe ɓe no jogui caɗele oɗo saha joni sibabude goho wonde ko yimɓe ɗiɗo tatoɓe ɓe pelli taw ko Israël naɓe no addaniɓe caɗele saabu tugnade noɓe kaaliri tugnade vidéo jaltuɗo hono kamɓe ɓeɗo tatoɓe mbawino haalde e ɗemgal hébreu ɓe mbawi kadi hollide drapeau ji daneji kono ene wayno yimɓe pelliɓe ɗiɗi ɓen guel hande kadi won rewɓe ɗiɗi ɓe fellaɓe ɗum noon koye nder église gonɗo toon to Jérusalem tago église catholique en ɗum ɗo tara ɓengel ene wayno ko haysindo aduna fof nana wulla oɗo saha joni hono Cécile fo yewat hono kanko Benjamin Netanyahu mono continue ha hande wi wonde ko guerre o ko continue o ɗum tugnade kadi hayso ko Nations Unies kañum hoore mum continue haala wiide wonde condition ngaji gurdam toon to Gaza natti welde sifade kono e wayno ko wawi wonde fof mono continue ɗum noon e caɗele ɗeɓe jogui hande oɗo saha joni ko yimɓe tato araɓe ɗum noon wonti gulali mawɗi toon to Israël e caggal muɗum kadi debbo goɗɗo jaaro duuɓi 27 kañum hoore mum ene wayno kañum hoore mum warama tawama ene maayi ɗum noon kadi ko yimɓe nangganoɓe toon to Gaza e nder ko fati ɗum ɗon kadi kamɓe Israël naɓe kadi eɓene continue oɗo saha joni duguji mabɓe hakkude mabɓe e Amérique haysindo wonani yalti no fewi surtout ene nder ko yalti ko sakkit ko hono kanko donc ene wayno ko gardiɗo koɓe mbiyata US Central Command biyeteɗo général Michael Kurila ene wayno ko ñande aljuma nde kanko hoorema ko yini toon to Israël o fotti kadi e hono tolno makko di wawde yewtude ko fate caɗele gonaɗe toon oɗo saha joni surtout kadi holno Israël e kamɓe fof holno ɓe mbawata kadi heɗorade aduna o pour ko fate en beele yimɓeɓe enen dande surtout civil en kadi ene wayno ko kanko hoore makko kadi o wawino fottude kadi e Galande kañum woni mawɗo coppide ko fate armé ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa en wonaniɓe kamɓe caɗele oɗo saha joni surtout kadi toon to banggue maayo mbiyata maayo woɗe o won batuji kewɗi ɗi ganduɗa baɗannoɗe marchandise oɗo saha joni mbawi wiyede kañum il faut ko natta yaade e ɗeɗo maaji ɗum noon ne jeeya hen ɗiɗo compagnie ji biyeteɗo CMA jeeya hen CGM jeeya hen compagnie ji goɗɗi ɗi ganduɗa taw ko ɓurɗi mawnude taw ko tati ɓurɗi mawnude aduna hen nawannoɗi batuji ɗino batuji ne mbawi wonde batuji pétrole en ɗum ɗo foof koko kaɗa oɗo saha joni yaade sibabude hono surtout yenn yimɓe jeeyaɓe toon to Yemen wiyete Houthi en nene continue ne attaque ɗiɗon batuji walla ne attaque ngoɗon maayo tara ɓengel kadi ene wayno ko kamɓe États-Unis enen fuɗɗo oɗo saha joni wiide wonde ko gueɗe kewɗe alay saago ko wiyete en Cécile fo waɗa toon to Palestine eko fama tan hande hono toon to département mbiyata Homeland Sécurité ken wiya 150 neɗɗo taw ko yimɓe ɓe ganduɗa liggotoɓe bureau ji mawɗi toon to mbiyata département Homeland Sécurité kañum koye min mbaɗi lettere fade kanko président Joe Biden pour yo noddu ko yacci hono ko wiyete Cécile fo yowat toon to Gaza ɗum noon e nder lettere moɓe mbaɗi yoɓe bindi ɗum wonde ko ɓe ndewni ɗum koye mawɗo Homeland Sécurité biyeteɗo Alejandro Mayorkas pour wiide wonde ko alay saago Cécile fo waɗi toon ɗum ɗo fof ko caɗele wonande kamɓe gouvernement Israël habaruji men international ma nawen toon to Libye e ɗum noon ko maaji gonɗe hakkude Libye
Europe e tunadi kadi kongol gumigol toon to BBC walla article binda toon hono kamɓe organisation biyeteɗo organisation international de l'immigration walla ko mbiyata IOM ɓe kaali ɓe mbi woni ken tuuma hawnaki ken wona 60 neɗɗo maayi toon e maaji hakkude Libye e ɗum noon e Europe ɗum noon ko yimɓe wonnoɓe e laana kandi ummi toon Libye nde wonno ko 76 neɗɗo kono noon e wayno ko caggal muɗum subaka asedande tawama wondi ko yimɓe nogas e joyo mbawi dandede hen neɗɗo mbaɗa e kasuji taw ne dokke kadi ko jafrori donc ene tuuma ken wona 60 heddiɓe foof tan waɗen sukaɓe koko jooɗi ɗum ɗo fof ko caɗele gonɗe oɗo saha joni hakkude toon surtout toon to Libye par ce que Libye ko leydi ndi ganduɗa ko ɓuuri hewde yimɓe yahoɓe Europe hawna ko toon ndewata ɗum tumnade article o no haali mbi wonde ken ene famaki hakkinen wona ujunnaji ɗiɗi e temedde ɗiɗi neɗɗo mbawi yoolade e ndeɗo hitande tan wonande nde mbawi yoolade toon to maaji hakkude Libye e Europe ken won ujunnaji ɗiɗi e temedde ɗiɗi neɗɗo wi kadi tumnade hande article o ko haali ko mbi wonde ko oɗo saaha joni ken wiye 153 ujunere neɗɗo ɓeɗon foof mbawi ummade toon to nokkuji Tunisie e Libye pour nadde Europe ko ɗum waɗi hono kanko gardiɗo leydi Angleterre Sunak o wawino kanko hoore makko gillade toon to Italie hande ɗum noon jiɗɗu makko toon ko surtout yande ko proposition ngaji kamɓe ɓeeɗo ɗiɗo min jiiɗi ko wadde peeje ɗi ganduɗa patuɗe ko fate ujuno wayata o réglude ɗum immigration e surtout yande ko kanko Sunak kadi o haalino wi wonde ko hawnaki mo ƴeew toon to nokkude leydi wiyetedi Rwanda ɗum noon koto Afrique kala ɓe ganduɗa yimɓe immigré ji wonɓe toon to Europe pour nelde toon ɗum noon ko haalluji détail mum jaltan taw kono noon e jillu makko toon to Italie e surtout en jokkodiral makko e kan e premier ministre mo Italie hawnaki ko gueɗe patuɗo en ko fati immigration ɓe kalata e ɗenen gueɗe kadi noɓe mbirini taw ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe Europe naɓe ɓe gowani ɗum ɗon habaruji men international toon to Mauritanie tugnade journal biyeteɗo Sahara ene wayno ɓe mbi wonde ko neɗɗo goto gandiraɗo ko fate en tawrede walla nanguirede gueɗe patuɗe e drogue nanggama e lawol pangol ummade Baba Fatou Nouakchott e ɗum noon nde o nangga nde o tawama mo jogui kene ɓuuri kiloji nogas ɗum ɗo ko taw ko cannabis indien ene wayno ko kanko ummino ko wuuro wiyetego Seli Babi e kadi o fano ko capital Nouakchott o nangga e lawol kanko noon oɗo sadio no mono nangga toon to Baba ɓen ene ɗaminama o ɓennino toon to Nouakchott tugnade kadi ko Facebook direction générale sécurité nationale mo Mauritanie haali toon to Sénégal e tugnade kadi e habaruji gumiri to radio France international hono neɗɗo biyeteɗo Moussa Diop ene wayno ko kanko kadi koye o meeɗi wonde gouvernement mo Macky Sall kono noon caggal mum o yaltini hen ene wayno wiyama o nanggama ñande aljuma 15 lewru décembre ɗum noon ko caggal nde wonno kanko hoore makko waɗa conférence kadi siftinde on kanko hoore makko ko candidat pour hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi ɗon ɗo waɗanno conférence ɗo noon o haali o gueɗe kewɗe o haali hen o wi ɓe mbi tugnade ko takkaɓe mbi wonde ko o haali hen taw mo tooñi gardiɗo leydi o haali hen kadi gueɗe ɗe ganduɗa ene mbawi hulɓinde kisal leydi ene wawi kadi addude kadi caɗele ɓurɗe hulɓinade e leydi ndi ɗum noon e tugnade kadi avocat ji makko mbi wonde ko haysindo ko fawa ko henna ko hunde ɓurde nde moƴƴani ene wayno ko no nanguirani ɗum fof ko hawnaki koko maale wonde ko kala mo ganduɗa henna ko candidat ene ko lundiɗo laamu hawnaki so renaki kañum hoore mum ko ɗon rewata ɗum noon ko yimɓe yo goto fof yo andu ko haala so tawi ko haali ko ene lundi ko laamu no yiɗiri ni henna tugnade kadi goto e avocat ji surtout kanko biyeteɗo Seydi Gassama no mbirni directeur exécutif Amnesty International o wi wonde ko kala candidat mo ganduɗa ene lundi laamu hawnaki ko ɗon jogori rewde ɗum noon en gueɗe nde o haalno kanko oɗo Moussa Diop o wi wono wonde ko won jama yilliteɗo toon to banggue rewo Sénégal ɗum noon jama o kadi o wi hen wonde ko hono Macky Sall ene jeeya hen e ɓeɗo jeeyɓe oɗon compagnie ene jeeya hen kadi Aliou Ngouille Ndiaye kañum wonno kañum menɗi ɗum wonde ministre des mines o wi ene jeeya hen kadi businessman goto biyeteɗo Jean Claude Mimran ɗiɗon habaruji ne wayno cemtinama wiya wonde ko ɗum ɗo foof wona gonga e caggal muɗum hono ministre toppiti ko fate mine toon to Sénégal e nder communiqué mo jalti mbi wonde ko Sénégal kala ko waɗata ko fate business waɗata koko wiyete yo transparence yo won hen firti kala ko mbaɗata yo yatane leydi e kadi ɗum woni ko wawde walludeɓe pour laamade taw ko laamugol moƴƴol taw kadi rende ko kala ko fate ressource minéral gon toon Sénégal bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar siftinde on tan hannde ko aset 16 lewru décembre hitande ujunnaji 2023
yen mbaali jam ha janngo kadi so tawi Allah jaɓima en gartu e habaruji mon e Pulaar on jarama.